Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Onon jangoɓe masɗe Qur'ana Arab gandon allol mon nani. Portal dow woni A, portal les woni I, tural ngal ɗo woni U, kowal ngal ɗo ko A, sidda ko A. Ɗiɗi dow ko an, ɗiɗi les ko in, ay turo ɗiɗi dowɗe ko un. Portal dow foɗirte ko allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo. Portal les foɗirte ko juburiya walla yanara walla yurit. Wow o taƴƴo foɗirte ko tural, ay ngel toɓɓel fodirte ko juburiya allif jowiɗo walla yanar allif jowiɗo. Ko wiide agni wa tawalli wa duhi geɗe baɗe noon. Ngal ɗo alluwal gotal mbimi ya toppita ngal mbawa ngal. Kala ko masa mbawa ɗum jangude. Ko ɗo woni lawol masɗe ɗe Qur'ana Arab, ɗo rewata ɗo rewata, an rewɗo mbawa. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah wallu kadi yo Allah newnu. Ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. Ganda kala ko jimi ko wayni ko portal dow ko A, kala ko jimi ko wayni ko I, kala ko jimi ko wayni ko U, kala kowal sidda ko A. Ɗiɗi dow ko an, ɗiɗi les ko in, so ɗiɗi dow ko un. Saboda fooda portal dow allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo. Les poɗanmi ko juburiya walla yanar walla yurit. Tural poɗanmi ko wow o taƴƴo. Toɓɓel ngel poɗanmi ko juburiya allif jowiɗo dow, yanar allif jowiɗo dow. Ni foti o tan taskoroɗa mbawa ɗo ɗigga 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 certa e majjere masɗe ma. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Ko musidɗo mon kiɗe mon almudo mon dar e bowal Yaya Ly kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masɗe mon nan ɗon ƴette ƴette jange ɗigga teskuyo noon namdoto, teskuyo ma tan won hen. Kala ko jimi ko wayni taw mi andi masɗe ɗe no lorotto, kala alkolal gaddanami masanami mi janga tan.